sohlotir mo ganduɗa ko équipe aji 49 ngoni hen e nder jeenayyi ɗi e nder sappo ɗi jeenayyi jeehi wadde mbeɗa sikki so tawi tan ko ɓeto watte wiite ko moƴƴi ha heddo noon kadi koɓe mbaɗi ko e hay koɓe mbaɗi ko kadi bonani yamo men gartu hen nde tawno ma en famɗi gartu hen donc de manière générale weltare eyo welti uma ɗum ɗo ma ɗum de ene taƴa mi anda ko min retour o mo kemmi o amma kono ene taƴa seeɗa eyo mata ko caɗele réseau ma en gartu e Oumar o wi omo welti Arouna kañum ko on wiiri yoro jeenayyi diɗɗe jaaɗe e sappo e jeegomo ɓal fof nayyi ɗi tan walla mbiyen nayyi jeeya hen ko e meilleur troisiéme woni arɓe darde tatoɓere RDC Sénégal Ghana Algérie fof leyɗe Afrique ene belto kono hay diɗɗal gotal ardaki guɓal mum Maroc Côte d'Ivoire ngari ko darde ɗiɗoɓere e guɓal C e E caggal Brésil e Allemagne yeesoɓe ɗe guuɓe mate eɗen kaani guinnirde ɗum walla nanguirde oɗo bilan ko hiiso moƴƴo mata eɗen mbawi hiisorade ɗum golle mabɓe golle leyɗe Afrique ɗe e bilan moƴƴo Yoro sa dari mi wiyani coupe du monde ɓennuɗo oɗo ɓe 2018 hay goto yaltani joɗi fof jooɗi premier tour yoro kono hikka ko limore diɗɗe tawaɗe kawguel ngel koko ɓeydi capannayyi e jeetati kono sa nawi sappo jeenayyi ɓenni sa daari Europe ɓe nawi ko sappo jeegom tati jooɗi sa daari heddiɓe Amérique latine tati jooɗi sa daari Asie kamɓe fof jooɗi don oto famɗi men ko Afrique waɗi ko mi wiyani en jettima hande e football Europe no to yetti ɗo kono kam eɗen daalodira e nder jite par ce que hande kamɓe ɓesimen wawde seeɗa kono en ɓadi maɓɓe no feewi ɗum noon to calluɗen ɗum so tawino ko duuɓi sappo caggal e sappo jaaɗɗi dow jooɗoto hay so tawi ko ngol laawol 16e de finale moodi heɓde meeɗa heɓde mais hannde o en nawi sappo jeenayyi ɓenni ɗum ne yuuɗi ha maayi Dieynaba ande ko ɗum woni miijo ma ka tawtuɗo Arouna Oumar e Yoro mbiɗa sikki sabu mbeɗa sikki hay sen nawi no joyne gasanno wonde nayo ɓe mbawi ɓennude sabu sa ƴeewi noye ɓennirni wona tan keewal équipe uji ɗi sabu bone mabɓe kala waddanoma ko famɗi gay kokkoli ɗiɗi e nder guɓɓal muɗum sa ƴeewi ko wayno Côte d'Ivoire walla ko wayno tan Cap Vert tan ɓurda hen famɗude mo wonduno toon ko Espagne wonno toon Uruguay ne wonno toon kono ayi to wattidi Cap Vert nana sisi e Espagne te ko ɗiɗaɓo ƴetti te kadi hay goto e mabɓe foolani ɗum daari toɓɓe Cap Vert kono ala poolɗomo Cap Vert ala poolɗo ɗum ko Uruguay nani mo loggi ɗiɗo nani ɗum loggi ɗiɗi wadde noon jaaɗo yaaɓe toon ɓe e bone mabɓe kala wonko waɗi a yii Côte d'Ivoire pottal muɗum gaddigal sa ƴeewi mata hakkude mum e Allemagne tan ferguiti sa ƴeewi Égypte e ko nandi hen hankine RDC fijji Ouzbékistan kamɓene ɓe jeeya ko e meilleur troisiéme ɓe mbayri tawede ngel kawguel ko guila hitande 1990 e nayyi kono ene wayno elto mabɓe o holliri ɓe bakkili tigui rigui sen garti ko kamɓe battini walla mbiyen wona RDC sen garti e diɗɗal Sénégal ngal Oumar Mamadou Sow ene haalanno haala muɗum ko kamɓe battini e meilleur troisiéme ɓe gardi e ngel kawguel ko Desewal Kane emin ɗaminino mataw so diwi Desewal Kane ngal e classement FIFA e hoore muɗum eɓen mataw ko Maroc tan ardiɓe eɓen e jonde sappo e banggue Afrique ko eɓen e darde jonde sappo e jeegom ɓiwal ngal kono e kawodire mum ɗiɗi arani ɗi Sénégal lappa ko ngal ari Oumar Mamadou Sow nde haalatno haala muɗum joni ɓiɓɓe Sénégal hewɓe noon mettinino ɗum ewa ɓe mettinino ɗum guila e wonɓe ga e diaspora o haa ɓe ngannduɗaa kadi wonɓe toon e Dakar nde tawno Sénégal hannde no fooɗondir Rail Afrique hay so tawii tas haalani taw Sénégal ene jogii ko kañ woni champion d' Afrique kippe oɗo yaha mbaaɗo niyeti e ko waɗa ko e kan ko to e foɗotir ngoɗo kippuji Afrique jaaɗi ɗi fof wodo ko mbaɗi ɓe heen teldama ɓe heen pooli Sénégal kay lappe ete wona piggal toksal ka wondire ɗiɗi tan Sénégal logge jeegom cabbi musɗi loggen bituji jeegom ete ɗum hanti ɗeɓi hamnade kadi ni ɗeɓi junnitade par rapport équipe mawɗo poɗɗono Sénégal wiyede Aissatou Ly ɗum noon wonno metti yimɓeɓe
e kono en jii e kawral tatabal ngal no yaari no waawi wiide hay so ɗum pompata piggal ngal ɓe piya ngal kono kam usti nde tawno waɗi mbiɗi joyi ha daña tawi hannde en mbawi yaade wonde e tomteteɓe ɓe ko huunde ko ɗum ɗon saabi ete kadi yiyama mumen garto hen kono ko yimɓe dukanno ko wona question Sénégal ala équipe moƴƴo aɗa wawi jogade cakkuji fof mbiɗa ya def maroli sa wawa defde moƴƴata hutorade fati en goɓɓe woni caɗele Oumar jokkude tan e ko kalɗa ko mataw ene wayno yiyande ma tan tawti ko yiyande Amara Traoré kanko wonno koɗo Juan Gomez e yewtere muɗum appel sur actu nde ɗo yontere en ɓami noon kongi makko keɗoɗen mo garten. Personne ne s'attendait à ce parcours. Hey goto fadano ɗum ɗo sa daari équipe Sénégal e folituɗo kan jawtuɗo o fettoɓe ñeñƴuɓe ɓe min jogui ɗum ko bettere mawde tan ɗum wawi wonde hande yimɓe foof nana joofo Kalidou Koulibaly Pape Thiaw wawa yaade kawguel mawguel adunaru taw noddanimo kono pettowo joɗiɗo lebbi ɗiɗo fijani rutti kadi fuɗɗima mawnude ina namdi tinnade no feewi ha tengti noon aɗa fettide e diɗɗal mawgal bangal no France caggal ɗum kawra e alandu mo Norvège suɓademo wonano hunde hande kono woto jejjite noon no kippo fettide e États-Unis loggama tati nden Koulibaly fettano dartotoɓe diɗɗal ngal foof goni e caɗele so woodi dartotoɗo goto mo fewnitaki hani ko heddiɓeɓe keɓɓo ɗum calɗi kippu Sénégal ko Mendy Koulibaly Gana Gueye Pape Gueye Sadio Mané so tawi ɓe foof mbaɗani golle cabbaɗe e mumen ɗe jaltude mbandi ni fota wonde bettere. Yo mi siftina Amara woni no eltowo diɗɗal Sénégal wi jiti haalde ɗum e fuɗɗode Sénégal manam no joyi e ndiga mbimomi Amara ala ɗin attaquaji nde nande won jemnoɗo émission weeƴi kam wi kam an Amara Traoré walla elle yoro ko Amaro haali ko welani riwde sahaji yimɓe ne namdo mate Pape Thiaw wastaka sabu Pape Thiaw gardoɗo e kan kawgel kan e Pape Thiaw hande e kawdiral Sénégal waddi e France kawdiral Sénégal waddi e Norvège o nani Koulibaly o haali haala hande tambiɓe diɗɗal ngal woni les cadres inirteɓe les cadres e banggue défense o woni dartotoɓe diɗɗal ngal ɗum foof ene wadno caɗele kono en ji mataw o firti ɗum ɗon foof e kawdiral cakkitigal wadde hakkude makko hakkude Sénégal e Irak Sénégal loggi joyi ko nde kono ko nde o nanni nde o itti Koulibaly e addi sukaɓe ɓe alay sago dokke chance mumen dokke kañumen ne pet yoro honnoon jiɗon o waɗa an saɗa yaha coupe du monde a haaldata e fédération ma ɓaade on beldani kamɓe ɓe jitno ko atta signé a haade ministre signénima namdinoɗa ko million capanɗe joyi totima capantati sa ari ñon ko wiyete ko cadre mawɓe équipe o a waddi maɓɓe kadi an coupe du monde ma weɗata a haaldata e ardiɓe fédération a haaldata e mawɓe équipe ɗum sa yo ɓe kam mbade ɓe jaɓani haldude am hakkiɓe haalde au moins e cadre uji ɗi cadre uji ko ɓe jiiɗi o waɗani ɓe mais ko cadre uji ɗi e hoore maɓɓe jeeyi ha ɓe gandi kamɓe ɓe mbawa Kalidou Koulibaly wiyatamo hey min matti goo mi bonni ɗiɗi mi bonni yaltinam woto goto joni ko ɗon ɗo ɓurata webde e makko ko kanko adoro ɗum to adodimo ɗum eyyi o nanirtumami ndi de labtani mate aɗa wawi wimo yonodda watat nden par ce que réseau de ne hani ara en réseau moƴƴani wadde mamin gartu e ma mi ara e ma Dieynaba an hande holno jiruɗa golle Pape Thiaw ɗe o bonani ko heewi Sénégal haade makko ruttade caggal e hakkude Sénégal e Irak min jaggum tan kanko Pape Thiaw potital cakkatingal ngal holliti tan kanko ko Sénégal naɓe kalnanomo omo tiiɗa hoore ko foof holdirimo gonga ɗum mbeɗa andi kanko ni o fonno ko yafnade Sénégal naɓe saabu ala foof ko yiyani ala fof ko wiya ko tiiɗi hoore o jagguiɗo kono o yi nde mbiyomo ya ɓuftu yiɗi tan ko yallaɓe yimɓe foof jiiɗi ko Sénégal waɗa qualifié moni foof neɗɗo wawi joɗade ɗo ene yiya hunde kanko Pape Thiaw joɗiɗo e ban o yiyani ɗum hata ko tiidde hoore wonno nde yano noon ha ande hoore makko nde o arti o yi kadi ko yimɓe kalnanomo ko ɗum woni ko moƴƴi saabu kono yaro wi joni ni mata ko cadre uji o ɗum noon yana ha ɓoyi hay kamɓe e koye maɓe gandu ɗum ɗo yahani en jinde o addi sukaɓe nde o addi itti Koulibaly
o addi Seck Abdoulaye Seck o jii ko wayli hen Abdoulaye Seck bi gaddi ɗo no wawi kañum ni nani ɗum hay sino woni jaran memi ɗum kono jii ko hol darde nde ganduɗa en daari hen wadde kanko Pape Thiaw neɗɗo sa woni entraîneur wona tidde hoore nafatma sa woni a nandirani e fédération ma a nandirani leydi ma mi yiyani ko woni nafoore ma e nder oɗon jiyani ko woni nafoore muɗum tedduɓe heɗotoɓe ɓe ne gaddi jiyanɗe mumen e toɓɓere men nde hol yiyande moon e kawdire arane ɗe e ko leyɗe jeenayyi tawa dawal 16 mo ɓiwal timmal keɗoɗen garten monde o 10 africain yeehi 9 waɗi qualifié goto tan jooɗi ko yettere Allah hade ko ɓeydade no feewi. Min kam miɗa yetta Ismaila Sarr sanne golle makko pattam lami sababu omo jogui ɗum wonono mbadduji tati e fa hande tawdude oɗo attaquant Maroc o holliri hoore makko e les qualification o imo jogui mbadduji ko watta tati. Afrique ji ɗi en beltiniɓe no fewi sibu ɗum ko sappo yanoɓe foof jeenaɓe foof jeeyi ko Tunisie tan woni ko yaani heddiɓe yaaɓe kam mbawɗe wiide heɓe darno koyɗe. eyo wadde mataw ɗum woni yiyande heeɗiɓe ɓe eɗen mbawi wiide ko wona diɗɗal Afrique ɗi diɗɗe goɗɗe kadi padanoɗe e kawguel manguel adunaru ko wayno Argentine Espagne France Angleterre e leyɗe hono noon diɗɗe inirteɗe favori kamɓe fettoɓe mantiniɓe kañumen kolliri mbawka tigui rigui Oumar Mamadou Sow baɗoɗo Messi loggi 6 e kawdire phase de groupe ɗi kawdire gadane ɗe wona Messi tan mate aɗa wawi artonde hen e golle kamɓe golle ɓurɗe teskede ɓe fettoɓe ɓe golle mumen ɓuuri teskede wona leyɗe mawɗe ɗe tan ha e leyɗe Afrique. Eywa Aissata fiki ala enen kalano ñanden wondi ɓen kam mbaɗani taw ɓettere kañumen nde tawno ko faɗinoye mumen ko neni mbaɗa ɗum ɗin équipe uji mawɗi ɗi en jiyan tan kippu mawɗo daminanoɗo yaltina e dawal gadanal ngal ete kiɓɗe majji pooli kawre mumen tati ɗe fof sa ƴeewi France toɓɓe mu 9 sa ƴeewi Argentine hono noon ƴeewa Angleterre darim darnde hanno dara ƴeewa Brésil kandi darim te ɗiɗo kippuji hannde saɗa ƴeewa yontaɓe fiiji ballon mindere nde neni coomi e nder ɗiɗo équipe aji Norvège mo ngannduɗaa jontaɗo maɓɓe Erling Haaland en jii hakkude maɓɓe Sénégal no wano kono en jiiɗo France rewde e maɓɓe nayi e gotel to batte bituji ɗi a haali Lionel Messi hannde kanko kam ko kanko no ceerno Mamadou Dia wiyandi jantal man windere kanko ni vraiment e aduna mbo o woni fiiji ballon vraiment ko jontaɗe en no feewi kawral fof o waɗa loggi Aissatou gallal weɓani tati o watti ɗiɗi kanko o jeeyaka e nayeɓe mbeɗa nelɗomo jurgal makko donc ko dariɗo ƴeewa France en jii Dembélé no fuɗɗori ɗo caɗeɗen jogiɗo kawral makko kanko ne mo jeeya e ɓurɓe loggude wote maɓɓe fof nen yaare bituji 4 kamɓe ɓen hakkude makko e Dembélé Mbappé wadde firti ko jouuji mawɗi eɗi nganndanɗaa hoore makko faɗinoɓe men ko fof neni mbaɗa ɗum e oɗo sahaa e gay Afrique ni en jii Mohamed Salah neni dari darde hannde e toon to Égypte mboɗi walla hay sinno ɓe woodiɓe hay sinno ɓe loggani haɗata ko mbiɗa ko eɓe daari darde wona loggoɓe ɓe tan sabu diɗɗal yorirta noon ko ene waɗi dartotoɓe ene waɗi moni fof e golle muɗum e diɗɗal ngal hay sinno loggani eyo uma cadre uji Sénégal ɗi tan ngakki eyo Sadio woni mo jiyaka taw mawɓe Sénégal ene ngakki no feewi to banggue men gam mawɓe kam so woni tawi o Oumar haali Salah ay Messi ɓen kam Messi en kam ala ko haali haala muɗumen ni sa arti ga Afrique tan ko en Mahrez en foof ne jogui darde e kippuji muɗum hayso loggani kono ga kam hay hanki en jiiwi sa ko waɗi wonande wadde RDC ko ga kay woni caɗele ɗe eyo omo yaari bituji tati kankone bituji tati ko pol ɗumgo fuɗɗi ko eɗen nganndi kawre ma e nder kawre tati bituji tati wona hunde famɗude kanko wallahi famɗani o wadde ko e folotir fongo ni ɓeyden hen noon kadi Sénégal ko waɗi ko kiɓ Afrique meeɗa ɗum wadde ɗum nde woni war nangu ɗon payene kawdire 16 mo ɓiwan timmal puɗɗata ko hannde ɗo e yamɗe 19 Afrique du Sud ma hawru e Canada holko woni pronostic moɗon holko wonata jaltude ni kala
ngal en ji Malang Sonko a jaara o addini en Afrique du Sud fottata koye Canada eywa Côte d'Ivoire ñande talata nde ma hawru e Norvège ene waɗi kawodiral gongal kadi hakkunde RDC e Angleterre Belgique kañum fottata e Sénégal ɗum ko ñande alarba mbiɗa sikki eyo ene waɗi kadi Algérie Suisse ñande aljuma Ghana Colombie ñande aset ɗum woni kawodire 16 mo ɓiwal ngal dawol 16 mo ɓiwal pronostic moon haade men jawtude pronostic Aissatou naw Aissatou Afrique du Sud kam eɗen gandi kay kono mala tan uddidde hunde kay udditno folotirgo hakkude muɗum e Mexique wala ɗiɗi e ɓolu kañum kay koko maldaran eyo maaro heddi ko États-Unis joni taron maɓe ɗiɗomal koɓe wanno masdil hakkude maɓe e Tchéquie ɓe Poola e Poli mbiya taron maɓe tatabal victoire nul e défaite ɓe dañi ewa hannde ko pays organisateur ɓe juudata Canada eyo no yawi ɗum holno kawdirngal wattidirte yoro an holno jiiruɗa ngal kawdiral mi sikku Afrique du Sud ne jogui chance mawɗo Canada wona équipe joguiɗo doole noon fof kono noon fetata ko nder leydi mum mitaji 15 ñangui nogas gadanɗi musat e équipe Afrique du Sud ɓatibo luuɓɓe maɓe dillin estato no feewi kono noon so ɓe darima Canada ko nder leydi maɓɓe ko ɗon ɓe petata weɓata e maɓɓe adano kono so ɓe darima ha ɓe jeeyi pause fraîcheur ɓe namarkaka Mamousse Canada. Mamousse Canada. Fawi en 1-0 pour Afrique du Sud sabu mbeɗa andi hayso woni Mamousse e maɓɓe to banggue leydi e fof yo sabu kawdiral maɓɓe e Mexique ne ɗum ɗinano muusino te kadi koye leydi Mexique wonno ma mousse seeɗa kono Afrique du Sud ko kippu dariɗo te Canada wona on ɗon kippu mawɗo fof no sikkirani eyo hakkunde kawdiral gongal paɗagal RDC Angleterre waɗata ko ñande alarba wiyama ngal kawdiral wonata beɓgal Angleterre ko diɗɗal jeeya koye favori ji e banggue fukko koyngel mate ɗon RDC holko jiiɗon e ngal kawdiral hakkunde Sénégal e Belgique ne RDC wona équipe belɗo nanude but weeɓani nanude but ne saɗi no feewi ɓe ƴettata bituji kewɗi sa yi no coupe du monde o fuɗɗi ha joni ɓe ko gotel ɓe nanate wona nan ɓe loggateɓe 4 5 6 walla 3 comme Sénégal en kamɓe noɓe darirto e terrain ne moƴƴi ɓe jogaki fettoɓe mawɓe kono aɓe mbawi organisé ɗum aɓe tiiɗi aɓe gandi noɓe darirto so ɓe jeewi 45 minutes Angleterre markani Angleterre martan pou par ce que Angleterre yiyama ɗo no fetidda e Ghana ko noon Ghana tampirini ɗum haɓe mbaɗi 0-0 hay goto markani ene waɗi kadi gongal woni hakkunde Pays-Bas e Maroc ɗum ne ko talata mbiɗa sikki ko eyo ko talata ko ñande talata nde Maroc kañum ne Maroc hande holliri kam e diɗɗal Côte d'Ivoire fof ɓe kolliri mbaw ko e kawdire phase de groupe ɗi ma rewɗon ɗamini kam ɗe jalta e dawal 16 mo ɓiwal ngal Aissatou min Maroc kam vraiment ene jaa équipe uji Afrique ɗi ɓurmi foɓɓande eko waɗi ko ɗiɗuɗi e Brésil ñande tawral ngal min ko jii e stade o ciktani tawral ngal koto Brésil wonno ɓe pooli Écosse caggal ɗum kadi en jii hakkude maɓɓe Haïti bituji sa wawi équipe yo pi ɗum ha laaɓa ɗum ñanden Maroc holliri ɗon wadde mbeɗa sikki eɓe jogui chance uji maɓɓe hannde e nder juuɗe maɓɓe wadde ko weɗɗa e karol maɓɓe 16 battimmoɗe te kadi Maroc yiɗata yarude caggal a yaro ko ɓeydatmi hen woni sukaɓe Maroc ɓurɓe jeegomo jibina ko toon Mazraoui en Saybari en ɓe jibina ko Hollande ɓe jaɓɓe petoyi leydi maɓɓe ɗum ɗon ni ɓeydat match o musde ɓaade hewɓe maɓɓe e équipe Maroc o jibina ko toon jibina ko Hollande kiram wonde Maroc kay ni heewi jibina ko toñje kono ene wayno Sénégal ne kadi ene fotte e Belgique kono Belgique ene wayno ene waɗi petowo mo ganduɗa kañum yiɗano fottude ko duworono fof ko wasde fottude e Sénégal kono Allah waddi ɗum e Sénégal kam mbiyami noon Sénégal ko yo rento sabu Belgique ko Belgique ko kippu mo ganduɗa hayso dara hinde darde kono no wawi deuxiéme mi-temps so ɓe gaari ha ɗon ko addi ko wayno Lukaku en to banggue ɗum ɗo mabɓe attaquaji mabɓe Dieynaba Mata aɗa sikki so Pape Thiaw fawi ko namda so fawi sukaɓe kadi ɓe darima hen dartinde saabu andi kadi hono jejjiten ko Irak wonno hol 11 départ jiiɗa holɓe jiiɗa
nannude titulaire min hakkunde men 11 départ mo wanno ñan heno so watti ɗum kono noon mi ittat jakon mi anda Malick Diouf mo wonno hakkude makko e Irak Irak te o ittat Malick Diouf o waɗɗum départ ko jaggum par ce que nani Abdoulaye Seck Malick Diouf kañum ko neɗɗo mo ganduɗa ko mbiyata ko centré ko berlotoɗo oto ko joom hoore mawde en mbukka gasi ha laawi yewtere nde gasi tedduɓe min jetti on heɗugol mo lobbol jetten heɗɓe karallagal ngal e hoɓɓe men min dokki on aadi alete arore e yewtere wonde on jarama